laaɓe musidɓe tedduɓe goto kala inde muɗum e yettode mum alhamdulillah rabbil alamin no wawi wahde kala hitande tan donc ari fedde men ene wiye pelital yam pellital ko ɓesgu Madina Gounass naaɓe wurɓe e nder Madina Gounass ha caggal Madina Gounass ha ɓesgu dental kala e kuuɓal e fewi arde hawride e ndeɗo moƴƴere Allah to tampande jeeyaɗo Allah o ɗo e guesa ceerno eɗen gonde e ceesiraji mo ceerama Samba Ba to wuuro men Cikkitte no ganduɗa kala hitande yawmare pelital bande foof ceerno Siraji min calminima min jorimama calmina bandiraɓe ngare namde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmini onon foof mi juurima enen fof en calmini ceerno en juurima ɗum en calmini dental ngal en calmini julɓe fof tijjani en kon fof en calmini en juurima on jarama ceerno Siraji caggal saminde no feewi pelital woygo fuɗɗi kono ceerno Siraji kañum ko caggal o jokki hono jokkorɗa holɗum arde halmoɗuɗa ceerno ha jokkiɗa e pelital eyyi min pelital fuɗɗi ko hedde l'an 2003 elle minne ko hedde l'an 2010 min Siraji ceerno Ahmad Samba Ba to Cikkitte jokkimi e pellital ko Allah e nelaɗo mum Cheikh Tidiane e ceerno men ceerno Tidiane mi arɗo miɗo arde e Wourossogui naaɓe e min gari ziyara taske min juuri ha min gayni ko min woni jamtotoɗo e nder jamtowol he mbimi ceerno min noon miɗo fada ziyara Dakar o so ari ha gasi miɗo jogui lawol Dakar wadde ɓayde on ko ɓawo janggo waɗata kamɓe ɓeeɗo janggo tan ɓe koota o wi on mbawano fadde onon fof ziyara Dakar o mbimi ala minen gay ko min mbaɗa ziyara min beele min jiiya sona min nattata koye ziyara Dakar o jaali o wiya wadde mi jaɓani on ɗum waɗi minen min kewi wadde ziyara men ko aljuma min koota aset o Dakar naaɓe kewi arde alete o joni o wi ɓaydi ko noon noon janggo miɗo jogui to jawanmi ɗoftami ɓaydi mbiɗa aɗa addi oto mbiɗa addi oto min piɗi min dawi ndewmi e makko ha ɗo galle ɓiyi ko oya jangguino nder galle ceerno o e ceerno Amadou Ammar min gari ɗo no naate nder galle o wi ɗo Siraji mbinama o wi ɗo galle Amadou Ammar o wi ay ngal ɗo bowal ngal mbiɗa ɗo jiɗmi wadde juma ɗiɗaɓo e Madina ɗum waɗi ñande nde uddi ɗon juma mon oya mbima on ko tataɓo de ko oga woni juma ɗiɗaɓo ñande mi yowi kam ndenda ko bowal ɓalal suwama hen alhamdulillah rabbil alamin ndewmi e makko min dari ha ɗo e juurorde o naate e nder guese o wiya min paɗoyde yaltirde guesa o ceerno Jalal o nelɗum Abi Saba Ɓuuna minen min dari ɗon haw ari Ismaïla wiya min ndew mum min gari ha min jettiti juurorde min jettitima yimɓeɓe fof gari hono no nin gorirɗen yimɓeɓe fof gari jetti o yewtide mumen ko yewtitinoymo hawgay no rokki ɗumen duwaw o wiyde Siraji ceerno Ahmad Samba woni yimɓe goni Siraji ceerno Ahmad Samba famille woni e nder oto jippimi dokmi garmi o wi a nani ko kaldumen ɓe ko mbiɓe ala mi nanani o wi ɓeɗo mbima o wi ɓe ko Madina naaɓe ko Madina Gounass naaɓe alhamdulillahi rabbil alamina Madina Gounass kala aset e kala alarba ene ɗofta ceerno Alaji Mamadou Seydou ene mbarkinoro gese muɗum ɓeɗone noon ko Madina Gounass naaɓe hono noon kamɓe koɓe ɗanniɓe joni ndungu ngu ɓe gonata ɗo saka ɓe dawa no yimɓe dawrata ni kadi soɓe gari Dakar tawno koɓe gonde hoɓɓe mbawa woppude ɗumen kadi ɓe dawa ɗum waɗi kamɓe ɓe tawi tan kamɓe kam ko ni tan ɓe jogori wurdude ɓe mbiya ala kamɓene ɓe jaltana Allah e nelaɗum ɓe pellita yimɓe fof pellitiri ni kamɓene ɓe dawana ceerno ɓe ñaago duwaw beele ɓe keɓa ko heɓete ko o wi ɗum waɗi noon ɓe tawi kadi kamɓe jogui foof maɓɓe kamɓe jogui ñamdu maɓɓe e yardu maɓɓe foof Siraji aɗa ndi kalnuma mbimi ala o wi min noon pellitanɗo Alaji Mamadou Seydou radiyallahu taala anhu ene dawana ɗum min nene mi fellittumi yantay on o wi ay min mi jiiɗami ɗo komi pellitɗo miɗo yanteɓe ko mbimi ya ɗeftan ɗo hande ko komi garɗo dawdude e maɓɓe minne komi jantuɗo e maɓɓe anani janta e maɓɓe mbimmi yanti e maɓɓe o yecciti Ba Abdou Aziz Kane o moosi Ba Abdou Aziz Kane wi Siraji o wima ko ɗo henna yiyata ɗo yirlaɓe on ɗo ko fof ko boosiyaɓe e hoɓɓe ɗum noon mbiyeɗa ko yo yirlaɓe ngar mbimi mami ara o wi ala ko yirlaɓe mbimi mami ngar mbimi haɗema jabademi noon mi andinte aɗa wawi ittude ɗo henne ba aɗa wawi ittude nere ala wona nere kay mustal wiyetede galle ma Abdoul legal ngal mbiɗa ɗeybor mbiɗa aɗa wawi ittude ɗeybor ɗo ngal ɗo aɗa wawi ittude henne Afia aɗa wawi ɗo ittude rumde ɗum ɗo fof ko ɓesgu Alaji Mamadou Seydou fof ko yirlaɓe
gonon ɗo henne gonon bosaɓe ko nere tan legal mawɗon ɓe jali haɓe tabbi aɗay o wiye ceerno wima añi ko janggo Alaji Mamma Saydou ene yoɓa pellital anani dey tawa mama hawli ene ƴeewa gonka yen yiide girlajo ɓeɗon ko yen gar mimma min gar min gari yantodirde e Madina Gounass min gari yantodirde e pellital minenne ko min Madina Gounass nayi ko min pellital eyyi Madina Gounass woni ɗo ko woni ɗo ko fof Madina Gounass nayi ko woni ɗo ko pellital woni Madina Gounass woni pellital kamɓe goni ceerno ceerno men hoore mum wi koko ɗofti Alaji Mamma Saydou radiyallahu taala anhu ene ari darde ko darete ko o yantodiri pellital te pellital ñambi ko Madina Gounass ɗum noon onon goni fof onon bisimilla mon anani de minenne bisimilla amin e dow mon ene fof hanga denden tan enen fof ceerno Wamba en abdal abad inchallah allahumma salli ala sayyidina salli wona mo alhamdulillah min Allah noni hikkede en ngari fati pellital komi haɓe yetta toon min gador seeɗa grangal ceerno Ibrahima ceerno ɗo de Côte d'Ivoire holde wari toon holko wonno sababu e holno kolɗe jarno haɗa min arde pellital to haɗa calmina caggal mum gara e on banggue eyyo kadi foof min calmini on min juurima on calminima an gardiɗo musidɗo Ahmad Samba Lo calmini tawaɓe ɗo ɓe fof ceerno Mansour en so en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe e heɗiyankoɓe fof en calmini en juurima dendagal arɓe hono pellital e nder ɗon fof taw ko e nder ceerno calminɗen juuriɗen so tawi ɗum ɓenni alhamdulillah ko yettere Allah no gandirɗen ni ceerno ko kanko woni fof ko ganduɗen enen ko tintuɗen ko ganduɗen ko jiiɗen ko memɗen ko suuɗi hen e ko feeñi e men enen fof ko ceerno alhamdulillah ko ceerno jinnaɓe men gorol e dewol e jinnaɓe mabɓe fof ko ceerno enen kam jiiɗen koye men tan ko eɗen goni e nder ceerno alhamdulillah en jetti Allah ko noon kadi jiiruɗen e ɓesgu ceerno eɗen jetti Allah dumunaji ɓennuɗi ɗi e yamirore ceerno meɗen ceerno Ahmada Tidiani ceerno yo Allah junnu gurdam makko wadda hen cellal ɓoyen arde eɗen tawamo ɗo eɗen juuromo ɓoyen arde ɗo dawol pellital eɗen tawamo ɗo eɗen juuromo omo duwano en o yamirino ceerno men ceerno Ibnu Umar ceerno mo ganduɗa ko kanko woni ɗum ko hoore makko ko jaati makko ko sirru makko ko fof makko yo yaha lomtoyomo e golle l'islam o yehi o adoroyi e Gabon wasata Allah e wonde moƴƴi Sharif Mawlaya dañon ɗum ara haalana on golle ɗe no mbano toon ni on no Pulaar wi tawaɗo wolde laaɓa jangu hay sonno noon hande kam aduna o fo wondi enen fo en jeeɓi ɗum e gite men kono wonko wonata toon gueɗe goɗɗe ko jomum wawata haalde ha laaɓa nde wonno ko filmata ko wawa filmidde fof ko jaggitto ko wawa jaggitidde fof nde wonno kala batu ene waɗi dokkal muɗum woni dokkal muɗum ko ceerno o e on batu feeñande nde o jogui e waari datuji ɗi Allah jolnata e ɓernde makko omo wanje sabu eɗen gandi ceerno en ɓe gona heblantoɓe batu koɓe kaalata e koɓe gollata ala ko soɓe jottima ɓe jooɗima tan paama e mabɓe ɗum koɓe gollata ko hunde nde ene immori to Allah ene jole ɓerɗe mabɓe eɓe totta julɓe ɓe ɗum waɗi caméra ene tawe sahaji ene wasa tawede nanguiɗgol enregistré ene heeƴa hen sahaji ene wasa hejje hen ɗum waɗi ko tawaɗo tan wawi haltude ɗanle ɗe no ɗe mbayi kono no way foof kam ko jofotomi hen tan ko ganduɗen enen foof o yeehi o waɗi toon balɗe 17 e nder balɗe 17 hen ñalawma goto o waɗi ɗum ko Franceville no nanirɗen enen foof ni o rokkiri toon lawol 300 o ardini toon goto o nanni toon l'islam e ɗiɗo ɗum ko golle mawɗe ɗum koko woni Gabon ko enen fof en jii dirangol ngol tagore Allah diranimo toon ɗum no mbimi ni tan mi wasa junnade e on toon banggue ha Sharif Mawlaya ara haalan en ko ɓuuri ɗum e caggal nde o ummiti Gabon e yamirore ceerno kadi o ari Côte d'Ivoire ko 29 août jetti Allah
tawi tagore Allah nde fof ene hucciti ene tindi lamɓe ɓe noon e laamaɓe ɓe yimɓe leydi ndi toon leƴƴi keddiɗi ɗi e ko wiyete fulɓe e ko wiyete Sénégal naaɓe hay goto heddaki ɓesgu dental ngal fof so wiyama dental ngal enen en jiiɗa serdude kadi sewa en mbawa serdude sabu ceerno wino so wiyama dental ngal ko kala gonɗo e deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓen fof ndiri jeehi to aéroport to hay goto mankani kuccitgol kadi keeringol ko wiyete consulat mum ambassadeur muɗum député ji muɗum fof kucciti hen o jaɓɓama toon julɓeɓe kuccitgol ene hawni o ari toon o tawi kam toon laabi tati kono laabi tati ɗi fof meeɗa waade ni jirannoɗen ni tan tawi ko ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidiani ceerno e hoore muɗum so yeehi ko noon hewno waade on noon eɗen gandi no Allah waɗirani ɗum no jirannoɗen ni ko noon jiruɗen e ngal ceerno Ibnu Martier ko yetti toon ko noon o waɗi toon ko balɗe jeetati e nder balɗe jeetati heeɗe ko ene waɗi hen ñalawma goto mo ganduɗa eɗen dañi toon nokku ɗo keeriɗo nokku o wiyete ko Madina Gounass ko Madina Gounass wiyete Madina Gounass o fof waɗete hen ko nokku hono jangirde centre islamique confessionnel e kala ko wiyete jangde ko tawde ene yaadi e deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam gila qur'ana o l'islam o e ko yaadi hen fof ene jangir Côte d'Ivoire ɗo Côte d'Ivoire ɗo machallah français o arabie o pulaar o tawi ko qur'ana o e diine o woni fondement o e kadi métier centre formation ene jogori waɗede hen e jiida poste de la santé walla ko nandi hen nokku cafroɗo ene waɗe hen ɗum woni oɗo saaha ko mbawɗen haalde ko to banggue français o e to banggue arabie o ene yaha ha ene yetto hono collège no mbawirten wiide alhamdulillahi rabbil alamin ko fof ko ceerno ko golle mun ko yamirore mun ko himme muɗum ko dañano ko ton ko fof ko yamirore makko e himme makko eɗen jiiya hen kadi ko hawni won maître uji ɗi kalannomi ceerno mbimi ko ɗi dartanmi ceerno wi darte ko ɓuuri ɗum machallah nde min darti nde min keɓata nde ene manki ɗum maître uji seeɗa kono mi teskino yamirore makko nde ene wonani mi sohla ko wino ko hay min ko mbinomi ko ene mankiri mi seeɗa saka ko ɓuuri ko ceerno wino ko kono nokku ɗo min dañi ɗo hay ɗum min ɗeɓani dañde ɗum ɗon taw koko foti noon min ɗeɓano dañde sabu hebde leydi toon weeɓani no gandirɗen leydi no e sattude ni kono ko hawni hen ne weeta ene wona pawgol hayre nde ne weeta ene wona pawgol hayre nde ko aset wonno woodi goto e mo terrain muɗum ene takki terrain uji mun ɗi o sawdi kam o wi min noon wona anniya mo jogimi mbimomi holɗum o wi min mbiɗa jogui terrain uji takkodirɗi e terrain ma o mbiɗa ƴettu terrain goto mi watta hen Allahu akbar ko neɗɗo leydi to wala ko neɗɗo men ko fuutanke ko fuutan o yiɗa hay inde makko haale o wi hay ɗum o wi ko woto mi haal bomi ha o wi aha min jeehi min kooti caggal muɗum noon namdirimomi o wi min terrain am o mi yarlitirimi Allah mi watti hen machallah gattemo hen no jiɗirɗon fof kadi woto haal indam mi yiɗa indam haal on terrain timmitini maître uji ɗi ha fawi kono ceerno wino ƴeewe ko ɓuuri ɗum taw hayre nde suwa fawede ko ɓuuri hen hawnade ko nde hayre nde fawete nde nokku ɗo toɗɗa ɗo entrepreneur o ɗo toɗɗi yo hayre nde yo fawe ɗo kissa hawri koye nder terrain makko mo rokkuno te taw min mi hollani on terrain o mi tintinani o mi haalnani on rokki terrain o mi wiyanima ko ɗon kadi omo andi terrain o omo andi terrain o ɗo fuɗɗi e ɗo haaɗi kono nde o fawata hayre nde o fawi koye on ɗon terrain Allahu akbar kaysaji inchallah e ko jimmi wiide ko jimmi jofa taɗen kam haalde ɗum fof ko ceerno so joofima hunde tan ko joofi ko Allah waɗanammo ɗum ko nelaɗo Allah wino noon sallallahu alayhi wa sallam o inna lillahi ibadan idha arada Allah o wi Allah ene jogii jiyaɓe makko Allah ene jogii e jiyaɓe makko so tawi ɓe muuyi hunde ɓe jiɗi ɗum tan Allah waɗana ɓe ñagotako de ɓe keɓata ñagade ɓe ɓerɗe maɓɓe so joli e ɓerɗe maɓɓe tan ɗum ɗo de ne foti wonde ɗum ɗo so woni ene moƴƴi ne foti wonirde ni tan Allah waɗana ɓe ɗum Allah soynataɓe satti tan ko jole e ɓerɗe maɓɓe ɓe jaɓa ɗum ɓe kuccita ɗum so ɗum woni tan woni so tawi
Allah wattima ne wayi no wona ko namninɗa ko gomme haalde so Allah wattima e gollirɗo ceerno so Allah wattima e gollirɗo ceerno aɗa gollanamo ko lohɗa fof ko ustiɗa fof so tawi kam an kam aɗa fellita an e loorema nde fof ko gollorgal makko ko hen seeɗa gandatamo min ɓurata andude mo seeɗa tan gande ceerno hay eɗen pelliri ene fof goto men fof ene felliri ene andi hay goto anda ceerno min de ko noon mbaɗi hay goto anda ceerno so won goto biyeteɗo ene andi ceerno mbiyeten ko ceerno Ibnu Umar ceerno on qirroto wiya anda ceerno kono noon ala ɓurɗo mo andude ceerno enen fof ko noon piɓirɗen so tawi a yimo no wayni a yimo no gollirta ni a yi no joforto ni kala nde o joofi woni ko wi ko woni ɓeydoɗa majjude mo an hoore ma tawa aɗa ɓeydi majjude mo kala ko o waɗi woni ha gasi a yiide ɗon ponnoɗen wiide en gandimo kono ay an jiiɗo tawaɗo jananɗa aɗa ɓeydi majjude nde ɗo tabore wonko heddi toon ko ɓuri ko jiiɗa machallah so tawi ko hen gandatamo alhamdulillah jinnomi jofade tan ko nokku o pawegol hayre muɗum arwanire tawi kadi ceerno Ibnu ɗum ene addimo toon e yamirore ceerno woni dimanche ɓennuɗo o 3 août hayre nde fawoya toon e tawede lamɓe toon ɓe fof e yimɓe leydi ndi wona julɓe tan de hay hefereɓe ene machallah nokku nden ɗon hettere ko nokku mo ganduɗa wiyete e Côte d'Ivoire fof ko ɗon ɓuri ñaadde ɗon ɓuri hulɓinade wonɓe ɗon ɓe ɗon ɓuri bonde ɓen ɓuri bonde nde pellinmi ƴettude nokku o susnimi ƴettude tan ko ceerno Abdoul Halim Ceerno hawre o mo ari toon mi dañi haalis mo coodiranmi terrain o kono mi ronki dañde nokku mo ganduɗa ko jiɗmi ko mbiɗa wawi hebde ɗon e leydi nokkuji ɗe ɗum heɓatoɗo tawi somin jeehi ha min mbaɗi enquête min tawat waɗi probléme uji somin coodi ko e caɗele min payi laamu ngu hettuɓe hen ɓe notaire o ɓe mbiya min oɗon mbawi sodde leydi ndi kono so on coodi gandon ko e justice wona justice o noon min gandama ne gasata wawi wonde duuɓi sappo duuɓi nogas min ɗacca ha Allah addi hen ceerno Abdoul Halim nde o yetti nde mbimi haala gasi min mi noddata ceerno sabu ko an woni ceerno min dañi jogui kalis emin jiiɗi leydi ndi ko famɗi fof yoni fodni min jiiɗima hamin tampi min donki dañci kala ɗo min gari min taw woni ellaji gonɗi hen joni noon waɗa min duwaw min mbiyani ya noddu ceerno min mbiyani ala ko an tan min jii tan ko dañji nokku o waɗi duwaw nde o waɗi duwaw nde ñande muɗum jamma woodi kalanɗo kam jofaniɗo kam leydi ndi nokku on ɗon ne woodi nan toon emin ngari min ƴeewoy janngo e muɗum min jeehi min ƴeewi leydi ndi hamin gayi jettimi tan ɓernam nde nangi ɗum deeƴi min jeehi min mbaɗoyini enquête ɓaawo janngo e muɗum min tawi ende laaɓi wajiɓe mbi so jiɗi coorno hay probléme goto ala hen min nawi kalis min jonno yimɓe mbi kam ɓe leydi ni ɓeɗo hoddiɓe ɗo ɓe ko ni ɓe mbayni min mi wonda ɓen fof garta inchallah ko jimmi wiide noon ko ɗum woni ko hawni hen nde hayre nde ñadema hayre nde fawoytede ceerno Ibnu noddi kam wonde hankanti ko garowo so yettima golle ɗe koko gollarte saaha o no wayi fadde ni tintinde yimɓe ɓe fof hay ɗum heƴata kono min gueti hen kaddi bawɗe amen kamɓe to banggue mabɓe ɗon mi heɓani yettade ɓeɗo joguino hen sohla kono ene hawni nde yaaha ko kamɓe fof ɓuuri jaɓɓade kamɓe fof ɓuuri weltade on diwan on ɗon ɓe jii kayitaji ɗi no mi windi won lettre mo bindumi toon yeehi ha to administration mabɓe peut-être won enquête aji ɗi ɓe mbaɗi hen ɓe mbi ɓe jogori weltare ko Madina Gounass ko annora ko lumière mo ganduɗa ari ha yettima ɗo e nokku mabɓe ɗe ene jogori wadde ɗo éclaté Allahu akbar ɓe jaɓɓi jaɓɓugal ene seeki aɗa machallah hefere ɓe koye mumen ko gartanmi ɗo ko ngara ko min gummiti toon ɓe ngara ko mi heɓi téléphone aji toon woniranɓe en toon ɓen mbi yoɓe gandu eɓe keppi ko nokku o hono ko gasata ko ummante ha gasa eɓe keppi alhamdulillah officier ji laamuji wonɓe toon ɓe zerɓe toon wiyetanoɓe ko ɓurɓe hulɓinade ɓe noddi kamɓe mbi kamɓe ɓe jiiɗi ko arda ɓe jiiya ceerno ɗum ko yettere Allah ɗum ko yettere Allah alhamdulillah ko yidde wiide tan ardiɓe toon l'islam leydi ndi e diwan o lamɓe toon ɓe ƴetti ha timmi motar baɗo escorte ceerno ha yetto toon fof ɓe mbaddi hen ha timmi firti ko weltare ɓe jaɓɓima hunde nde jaɓɓugol ne seeki aada
wa amma enen kadi gure ɗe Abidjan Côte d'Ivoire leydi ndi nder leydi to gure garɗe ɗe eɗe kewi tepto ko ɗum tan addi ɓe hawrude hen e kañum ne yorde ceerno ɗum ko yettere Allah mi tonga ɗo tan haala ga garden ko tawol gese ceerno ma alhamdulillah ɗon kam e Côte d'Ivoire o waɗi ɗon ko balɗe ñande o ari nde ha taw ñande o artata nde fof sa limti hen ko balɗe jeetati balɗe jeegom timmuɗo wonde amen toon ñande o ari nde sa limi hen ñande o artata nde wono balɗe jeetati o rokki lawol tijaniya capanɗe joyo e jeegom o ardini nayo o nanni goto e l'islam ɗum kadi ko golle mawɗe ko weltare min gacci toon kadi ko yimɓeɓe ene ɓeydi ardanade e weeɗanade ko wi weeɗani yo ar o yetto ɗum ko ene ɓuri heewde ko heɓi ko kono taw faɗiri noon minen fof no min jiiri ɗum ni min donki jeyde koye amen ceerno Ibnu Umar ceerno enen fof eɗen gandi mo enen fof eɗen gandi ɗo ganduno ɗen mo ɗo enen fof eɗen gandidi mo ɗon kono kadi ko ceerno ko min jii e makko goɗɗum ko min donki sengtade e makko taw ko mamin garda e makko haɗo Allahu akbar haɗo yeeso ceerno an holɓe garda e makko eyi to banggue Gabon to tato gummodi e makko toon woni Alhaji Ali Mbow e kañum e Sharif Mawlaye e musidɗo goɗɗo ene wiye ceerno Ibrahima Wele o jeeya ko Pete Pete kamɓe tato ɓe ngari Côte d'Ivoire ɗo min jantumi e maɓɓe min goni nayo min garde makko haɗo yeeso ceerno alhamdulillah min jogui weltare noon arabeɓe ne jogui enen ko mbiyata hajarun bi usfurayn aɗa ko Amad Yaya ko wayno way forde muɗum ni laspere fondu so toɓɓi tan o wofata aɗa wawi ƴettude mbo laspere ma mbaɗa hayre toɓɓa fondu mbarandu keɓandu kono sahaji ko weeɓani ko aɗa heɓa hayre wotere laspere goto belloɗa nde waranma pooli ɗiɗi kono ɗum weeɓani ɗum no woni Allah newnani min ngol ɗo lawol ko kala nde pellital yonti min woni e anniyaji e yidde ko hawrude hen duuɓi ɓennuɗi ɗi ɗiɗi deggodirɗe mi hawri hen hitande ɓennude nde mi wiyata mi tawa ka pellital neɗɗo wiyata noon mbeɗa tawa hay sonno noon ɓannu ndu tawanoka wonno ɗum noon ko taw min gari ɗo caggal taske o rowane no wani taske ɓennuɗo no wano ni min tawama noon puɗɗogol awre nde min jeeya ko e awɓe ɗo ha fodde ko Allah wawnuno min hen min kooti wonani hay lewru pellital ari taw artude hen weeɓata kono anniyaji ɗi tawanan ga e hikka ceerno Ibou no ardiri to ni no min gondiri e muɗum ni mi pellital taw Allah ene andi e ɓerdam miɗe felliti hikka o komi garo mi waɗano ɓerɗe ɗiɗi kono noon alhaali huccitande gueɗe ceerno Ibou mi cintano pellital e ɗen mi cinani heɓde taw noon ko sohlaji ɗi e jindede nde no wano ni min pelliti dusde moye min gari e nder komin goni e lawol he ko min noddi ceerno Diew Ba koye nden tinmi pellital jofata ɗo ko alhamisa minen kadi min jofti ɗo alhamisa alhamdulillah rabbil alamin woni hajarum bi usfurayn hayre wotere wari pooli ɗiɗi lawol gotol en jetti Allah no fewi yo Allah ɓoynan en oɗo nema yo Allah ɓoynan en ɗiɗo nemaji jahinna bi wa ashabi Allah rokku en wurde e muɗum ma en e muɗum ceerno Aliou Baro wino ni ceerno Ibou Umar ceerno heewi firtande en ɗum alaytu bil baytil atiqi wa ruknihi innal hayata bidunihi lahaba'u ceerno Aliou Baro yimno jimol ngol nde ceerno yimante ngol ceerno Aliou Baro tawaka ceerno min ceerno Ibou Umar ceerno haaltata ɗum o wi nde omo jooɗi kanko omo tawa nde bab ceerno Ahmad Ndiaye yimi ha gasni ceerno laawi wi oɗon kaala ha joni on batti haalde ko haaltaki ɗum ɗo ko haala o hecciri ceerno Ibou Umar ceerno hol baɗɗo nde ɗo yimre o wi mbiɗe ɗamini de ko deede ma Aliou kono taw koto min ko ɗaminima ko fanditi ko wona ɓandu ma ndu an o fanditi koko gonɗa ko mission mo joguiɗa o ko Allah halfinma ko ɗum ɗon wurde gaga muɗum ɗum ko mere dokkal ngal Allah rokkuma ngal dokkal neɗɗo wuura e aduna he tawi o yantani e muɗum o ala e muɗum ɗum ko mere ay hunde wonani minen min jiɗi tan ko wurde e muɗum so tawi ko ɗum ɗon noon o fanditi ɗum kam ceerno mataw gonga ceerno wi so tawi ko ɗum ɗo de alhamdulillah enenne kadi ko en almuɓe yo Allah wurnu enen ɓesguji meɗen ha ñalawma dara
mi anda so mi haali ko namdina ɗon ko ɓuri kabira haali ha ɓurti kay machallah weltare tan machallah min beltima no feewi alhamdulillah min nanni kadi ko kalɗa ko cimtugol waɗi faade no feewi machallah bandira fof beltima hen ceerno hikka kadi Allah waɗi no mbiɗani min gadda ceerno Ibou Oumar Ceerno kadi yanda hawre tallade hawre ka pellital kadi kadi won annima kadi argal hawridde hen fodde ko Allah waɗi gadda pellital ngal ko fodde ko fuɗɗa ko yimɓeɓe keweni ndi ñamde yarde e softande no jiɗɗa ɗum bandiraɓe alhamdulillah andi ɗum ɗo sa wonno ko gurdam ruh yankojo haqiqa ko ruhu tinata e ɗum ɗo ko ɓuri ko ɓandu tinata ɗum ko ko ruhu tinata noon ɗum sahaji wiyete ko shu'ur ene wona zawqu shu'ur woni ko tinde zawqu woni ko ruhu o meeɗa yimɓeɓe ene ɓurodira hen kono kadi ne ko kala ko woni gueɗal ruh dañande ɗum konguɗi ɗe ene firra ɗum e ɗemgal ene satti kono gandirta ɗum tan ko sa yi yimɓeɓe goto fof mo jiiɗa cikka ko kañum ɓuuri weltade walla taw ko noon wori mo jiiɗa fof mbiya o ɓuuri weltade te an aɗa ari ko jawdi ma mbaɗɗa golle ma goppuɗa tampere ma warñede ma mbatta ala fof mbiɗa ko aɗa addi mbiɗa ko fof ko ceerno o to waɗanam garmi tan ko dartude ko Allah waɗanma ko kono jiya goto fof ene ɓuuri hen softude ene ɓuuri hen weltade kadi jiya yimɓeɓe eɓe jaɓɓodira eɓe jala ganda kadi ɓeɗo gonga eɓe jii ala ko manki ñamde e yarde fof jiya ene timmi hettuɓe toon ɓe sa yino mbay softude e weltade almami juma wiide min hande ko min tenoyta ko weltare ceerno almami kalfinaɗo jama wiya ko min tenoyta tenoyde no way musde ni ha min de so mi wonno mi yarata tenol ndungu kono ko aɗa andi firti ko goto fof wonko tini e ɓernde makko wonko meeɗi e ɓernde makko ɗum o wawa haalde ɗum o wawita fiññinde wawi fiññinirde ɗum tan ko yiye e yeeso makko yiye e diwgol makko e softede makko nde o joguide ɗum ɗon noon kala mo jiiɗa aɗa yiya ɗum e muɗum kadi kala a yiyata ɗo goto o yiya goɗɗo o wayno ñirɓintoɗo ni jeyata ko mo welti kala jiiɗo goɗɗo jeyata ko ene welti ɗum heɓoto ko e nder Madinatul Munawwara ɗum ko noon nela sallallahu alaihi wasallam haaliri so neɗɗo naati Madinatul Munawwara goto fof weltoto machallah a wawa nadde Madinatul Munawwara keddotoɗa e sunari keddotoɗa e mette a wawa nadde Madinatul Munawwara jiya neɗɗo barɗo jinnaɗo ma jogoɗa e makko mette mbiya aɗa haala ko boni a wawa machallah sa yettima toon tan koko gasi a fama ɗo oɗo nokku oɗo hurum sa naati tan ko Madinatul Munawwara wonɗo ko nokku nelaɗo Allah o sallallahu alaihi wasallam o wonɗo ko nokku Cheikhna Ahmad Tidiane o wonɗo radiyallahu ta'ala anhu ɗum woni ko jiyata e yimɓeɓe eɓe cofti eɓe belti ƴewtan yimɓeɓe hay kala ɗo huccita e demal ɗo yimɓe fof pandi fof aɗa soyno hunde de ɗane waɗi huɗo ha joni min ene hawimi kono sa diri seeɗa tan darɗa noon ka yiita machallah ɗum won ko haala ɗum won ko tindinta ɗum so tawi neɗɗo ay bindi ɓoli ɗi sa yi ene wiye bindi ɗi ay bindi jofoto wona kañum woni gandal wona bindi woni gandal bindi noon jofanto neɗɗo so tawi Allah ene yeɗma ko bindi ɗi jofoto ko ndewa e jomum en ɓe kolluma ɗum ene jogui ko bindi ɗi kalata ko heewi ay nde ɗo ladde ngara gaga gese ga wona aɗa faami aɗa jannguno bindi ɗi ha mbiɗa a faamiɗi kono a andaɗi ko ay ladde ga gese ɗe sa ari ga aɗa golla so tawi aɗa watti haqqille ko hen pamata hay bindi ɗi ko ɗi kala noon dañata gandal wonko Allah haalanno e Qur'an no haaliranno ene sallallahu alaihi wasallam e sahabaɓe e golle ɗe ɓe totta ɗe wallahi sa ari aɗa gollana ceerno e mbaɗo o guesa aɗa yiya ɗum hen aɗa fama ɗum hen ene weeli kala mo jeccirɗa fof jiya mo gandunoɗa jiya mo gowodirnoɗa jaɓɓodiron te kadi ko yimɓeɓe mbatta ko fof tawa tardinani golle ɗe hay goto kadi ne e hoore muɗum tampata ha tina tampi hay goto tinata ɗum te ene golla ne mbiyata a fuɗɗima tampude fof tawa a dañimo ene foftinma taw golle ɗe kadi hono tardani taw golle ɗe kadi ene jaaha ko an sa leeli tan ko ayiyani enen joni ko ɗo gondunɗen mabɓe holto ɓe goni ɗum ɗo fof ɓe jawti ɗum ha laaɓi ƴewto ɓe goni ko yettere Allah minen ko min tini e ɗum ɗo tan ko ɓeydare min ñagoto Allah tan ko kala ɓe mbiɗa andi ala mo haqqi ɓisgu dental ngal mo haqqille muɗum ala haqqe pellital ko keɓɗo arde
ma gorfo en yantini hen hoore muɗum ede yo Allah newnan en yo Allah newnan en ha batten ardude pellital ngal no Daka o ardirte ni no Daka ardirte e keewal ni e doole e him yo Allah newnu pellital yontere nde taw ko non fo aduna o fo ardirte ko heɓoro e Daka ko mi suusama taw wiide ko heɓoro ɗo ko heɓora ko Daka mi suusa wiide noon kam ikono noon lasli Daka ko ɗo machallah suusa wiide mi ala ngal cuusal mi ala ngal gandal wiide ko heɓoro ɗo ko heɓora ko Daka mi wiyata noon kono enen fof kam eɗen gandi lasli Daka ko ɗo Daka ko ɗo hiɓa Daka ko ɗo heɓa tawde Daka ko ɗo heɓa noon mi wiya noon ɓiɗɗo wawa yobde jinnaɗo mum ne wawi a wawa yobde hay ɓiɗɗo goto wawa yobde jinnaɗo on ala ko jiɗɗa fof mbaɗanamo a wawa hebde anduɓe mbi ko hande weli fof ko hanki ɓuuri welde sabu ko hanki jibini hande kala ko hande weli ko hanki ɓuuri welde ko hanki ɓuuri sabu ko hanki jibini hande o Daka ko dokkal Allah keeringal kawningal ko heɓoro hen ko ene heɓo hen kono noon ko ɗum ɗo jibini Daka alhamdulillah mi haɗa ɗon haɗam ɓurtinoyde kadi mi handa machallah machallah wallahi mi handa ɗon haɗam haɗa ɗum waɗi yo Allah huccitin en e ɗum ɗo amin amin e sahaji Daka o ene waɗi golle ene waɗi dawi kono donken no dawirirɗen sababu nde no alhaali Daka o no wayni activité ji mum bayni ɗum waɗi wadde ko enenne batten ko tinnare men so ndungu ngu ari ngaren sabu Daka waɗanno ko e ndungu ɗum ne kadi ko sens men enen heɓirɓe ni pellital fuɗɗuɓe ɗum ɓe jettu Allah ay neɗɗo sahaji omo anniyaji ceerno Hatijani ceerno ko ɗemgal makko nan noon kadi ko min o haaldanno mi yiɗa junnidde haala ka haɗam nafoyde kadi e nokku goɗɗo mi ɗon ka dartoyade wonko kalnomi ha gayno o wi kam ɗum jeeno koye anniyaji ceerno radiyallahu ta'ala o so neɗɗo heɓi noon omo gollire anniya ceerno o foti ko yettude Allah o ɓeydo tinnade ɗum koye anniyaji ceerno jeeno so neɗɗo heɓi omo gollire anniya ceerno o foti ko yettude Allah o ɓeydo tinnade minen jimmi wiide tan fuɗɗuɓe pellital e ardiɓe hande pellital sagataɓe pellital sukaɓe pellital hande kala ɓe Allah limi yantini hen yoɓe jettu Allah ɗum tan kono kadi ne enen fof ɓeydoɗen tinnade inchallah allahumma salli ala sayyidina wa sallim jarano feccam machallah min beltima feccan Bohara machallah haalama waɗi fayida no fewi machallah min teskima haalama fof ko ceerno haalama fof ko dental ngal an haalta hoorema ko dental ngal e ceerno kalta ɗum ko vraiment kala keɗoto ɗum haɓata haalata hasta hande wonno ɗum woni ko meɗen alhamdulillah min a jarama no fewi beltima machallah noon ceerno min beltinimama no fewi kono ɓooɓe arde pellital alhamdulillah min so ngari ko ɓeten golle tidde golle mantinide kono kadi ɗum e ñalawma hande kadi dawol pellital kadi yantide kadi hono ceerno Bocar Kane mo ganduɗa mo ceerno joƴƴinto nde Côte d'Ivoire enen kadi ko haali hen ko haali ko koye haalande ceerno ko haalande dental ngal ko golle dental ngal bisimilla camna bandiraɓe gartanani hen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم bandiraɓe julɓe on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw kadi on neldama duwaw ɗo gonɗon en gonirɗon foof yo Allah waɗan en jaam waɗan en sutura waɗa aduna e foof jamde wonno koye jaam hunde foof heeƴi ko neɗɗo heeɓi foof e aduna so heɓani jaam mo oppuɗo mo ƴeewo e jaam en ñaguima joom jaam onde waɗante en jaam jaam dow jaam less jaam hakkude ɗo ndenden gonen hen o ko musidɗo mon Allah Diane gorko mo birkilan machallah e ko weltade e ceerno Kane ko haali ko ko ɗum haqiqa nde wonno eɗen gandi Cheikh Sirajuddin El Hadji Mouhammad Saïd hay mo yiyani mo nanimo golle makko labtuɗe sunna makko labtuɗo yiyande makko yajde haqqilantagal makko jaajgal nde wonno ko ɗum jogi aduna kanko so tawi a daari programme makko a daari golle makko a daari juɓɓude makko a daari hay wuro ngo no lelnira ngoni a andat oɗo haqqille o to yehi to ɓeɗe yimɓe jiyata ɗo ina woɗɗodiri ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ari elle mbiyata kadi ko kanko ɓuri nde wonno haalo pular ina mbiya an ɓuri bamma welani nande kono no weli wonde kanko eɗen gandi Alhaji Massa Saydou ko jogi e dokkal ko fof eɗen gandi kanko ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba dokkal makko haaldotako sababu nde ko haali ɗo ko eɗen leyɗele ɗe ganduɗa gona julɓe gona hay hunde
ha dañon ton ɗin ɗon nokkuji ɗen ɗon golle joomum en kadi ngara janta e moɗon te kañum wonno fonnoɓe haɓade on o wadde Alhaji Saydou ko haalanno ko gonɗi sabu o wi'ino fetel makko mo felli o kure makko ɗe Chine yo dado ko dadiɗo Amérique yo dado ko dadiɗo kala partout yo dado ko dadiɗo ala ɗo ɗe mankata ɗum woni ko haali ɗo joni ko e yettode wodane Allah pellital en jettiɓe no feewi nde wonno fuɗɗuɗo hunde ha darga daro kañum koko feccoto hen ɗum noon yo Allah hokku en fuɗɗude ko moƴƴere yiituɓe ndeɗo feere arde tampande jiyaɗo Allah o nde wonno Allah heɓoto tan ko e ɗiɗi tampana Allah keɓama walla tampana tampanɗo Allah machallah tampande Allah noon weeɓani kono sa heeɓi jiyaɗo Allah hono ceerno men ceerno Ahmad Tidiani en a heeɓi tampande ɓe ko ɗon ɓurata yawde heɓde Allah nde wonno saɗa yaha ene moƴƴi daña ɗowowo neɗɗo ko ma jogo ceerno min Alhaji An Birkelande ko jiimi ɗo e Madina Gounass ko guurmi e Madina Gounass ko gila mbiɗa yaara e duuɓi 9 ko ɗo tawmi jinnaɗam ha hande ni ɗum koko kontinta ɗum noon ko yettere Allah eɗen ñaagui kadi yo Allah waɗan en barke e ɓesguji ɗi waɗan en moƴƴere waɗan en sutura nde wonno eɗen gandi rawane nde garɗen nde wonko kalnoɗen mbinoɗen ɗo ko nokku paggorɗo barke kala ko ganniɗa kala ko garduɗa ɗo a heɓan ɗum walla ni keɓa hen ka sikkano Mansour Sow mi yettimo sabu ina jeeya e kamɓe woni adduɓe mi e pellital ɓe gimmotono ko Thiès oto maɓɓe garmi rowane ha ɗo jettiɗen ɗo woodino ko kalmi ɗo yimɓe fof nani mbimi ɗo ko paggorɗo barke ngesa ba bindima jawdima fof yejjit ɗum ngara ɓorta wuttema ɓorta wutte ceernagal gonta almudo ɗo ko heɓoto ɗo ko bindi kokkata ɗum ko warñede ma hokkata ɗum hokkatma ɗum e anniyema moƴƴo e yidde jiyaɗo Allah o yidde ceerno eɗen gandi ceerno kala ko miiji joli e ɓernde makko nde o fiɓi ɗum Allah koko waɗata ɗum inchallah ɗum ko Allah koko waɗata ɗum o waɗata duwaw o sooya heddoto ko ganda tina walla mbasa tinde rawande kamɓe ƴaŋimi mi yettiɓe no feewi ɓe gaddi kam ha ɗo mi yoɓani hay mbuɗu machallah ne jettiɗen ɗo golle ɗe puɗɗa ganniyimi to joomam nde moƴƴere nde jiimi ɗo nde mi hewano arde pellital rawane puɗɗuma arde pellital dawi ceerno fof mbiɗa aranno kono ko rawane puɗɗum pellital mbimi mbiɗa ñaagui joomam nde yahata ha pellital ko arata yo taw mbiɗa jogui ko ina addami taw wona mi wona gaddora Allahu akbar balɗe tati ñande pellital nde codanami ɗo moto jarowo 150 ujunere Allahu akbar yami yomi yaaru hakkunde ɗo e guesa ceerno kanko gaddumi o monɗa dari Allahu akbar hikka nde ɓe garata nde noddum Mansour mbimi jeehe Allah jaabima duwaw mi heɓata ardude e moɗon mboɗo jogui sohlaji seeɗa hoɓɓe e ko nandi hen kono samedi o inchallahu taala walla dimanche o on jiyat kam hanki futuro jettimi ɗo e Madina Gounass ko motam gaddumi ɗum ko yettere Allah joni mbiɗa hawri ɗo musidɗo goto min calmodiri min kawrini ɗo rawane o wi ande ceerno wonko kalnoɗa rawane ɗum de ko ɗum gonga mbimi i holko woni kanko fof noon e wonde barinaji o wi min rawanne mbiɗa kala ko neɗɗo anni gaso ɗumnini koko jaabete o wi min ganninomi tan ko yo Allah hokkam debbo goɗɗo debbo goto joginomi mi suusa nawlirde mi ronki nawlirde ko ɗum ganninomi mi hottan dañmi debbo goɗɗo machallah e ngol ɗo noon jiɗmi ñaagade jomiraɗo yo hokkam oto mbimi anni kala ko ganniɗa ɗo inchallah ɗum noon ko yettere Allah barke Allah e barke duwaw e barke serem en calmini bandiraɓe fof en calmini musidɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɗo mon ceerno an gorko Birkelane jarama Baye Fall ceerno Ahmad Tidiane Ba ko ɗum woni ko ginnirɗen ko e men ko ɗum woni kadi ko mbaɗɗen ko e men yo Allah hokku en welede ceerno yo Allah juutnu gurdam ceerno yo Allah juutnu gurdam ceerno barke makko rufa e meɗen nde wonno moƴƴere makko ala to haaji alhamdulillah rabbil alamin on jarama Sambolo a jarama a jarama no fewi yalla yo moƴƴere jarama anda ko pelta hol ton duunde machallah eyi inde to mino Aboubacry Ba ceerno Aboubacry machallah annaka la weltanama no fewi kadi Allah waɗi kadi a tawtorama pellital beele hikka meeɗa arde walla wona hikka kadi garta kadi e jewte men e hande ɗe kadi e caggal salminde juurade e yettude Allah salminde seeremɓe haalɓeɗoɓe ɓe kaali ko amude weeɓani haalde min mi ari ɗo guila 2022 nden o ceernaji mi yimo ɗo guila nden kam mbaɗa da Allah jam ɗum guila 2011 e ballal Allah noon guila ɓammi arde meeɗa waɗnede passe mi waɗnata hooram passe tan mi ara Allah waɗi 2014 ɗum weeli kam jaggum wirdu ceerno ɗo mbaɗa dawanno ɗo daha tawi ha timma
jonon kadi pellital ari somi tawi daaka kadi mi tawa pellital alhamdulillah suwaaɓe wura men ɓe noon min jaha min dillin hen sababu min kalnaɓe alhaaji pellital e ɓuure ceerno min jaati wawɓe haalde tan kaala beele yimɓe belto hen kadi ɓuuri hawnade hen ko min haymi jogui silaɓe amen muritade jolfu wallahi mi yiɗi arde machallah sa fof ɓe kalna kam ɗum ɓe kalanta min ani jiɗi yaade Madina Gounass min juuro khalifa ɓe garat so Allah jaɓi ɓeɗo hom kaali neɗɗo wawa fortude hen ha salmina tan e juurade inchallah yettude Allah e yettande men Allah alhamdulillah yo ñagade Allah balɗe juuɗe e battane moƴƴe jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ceerno Mansour hankkadi tan woto mbiɗ min cuusa haali ceerno kaali lomboka cuusa haali ceerno Ceerno Mansour a weltanama no fewi machallah no goni catal Thiès gartna hen tan heblo mon toon to Thiès tan hankkadi yaade mabɓe siftinde hirjinde ha ñalawma ƴettana uroji garɗon ha yetti ɗo hen Ceerno Mansour assalamu aleykum wa rahmatullah calmini yeɓoɓe Naagi TV ɓe foof calmini dendagal ceerno men Ceerno Bocar ceerno Alaji Kane e musidɗo men pellital goɗɗo minen min cuusa haalde lombimi ɗon suusa haalde kono Alaji an gorko on birkira minen mbaɗa mon bref tan e gargol pellital to banggue Thiès to e alhamdulillahi rabbil alamin toon kam minen kam so hootama tan fuɗɗoto rendinede min so hootama tan dawol galle ceerno no woodi lewru fof 2500 kala bitik alhamdulillahi rabbil alamin jogi 160 bitik Madina Nation rawane den gonno e 150 keden e 160 bitik Madina Nation machallah bitik fof ne wada 2500 kala lewru nder Thiès en jogi sugabe yirloto moto Jakarta en jogi karoleje en jogi RTC en jogi pentrobe on kala timdo dawgol no wadi so araani ne nelde wave 2500 dum ine jojjine so jojjinaama don so haaju hebama hen huccante hada men arte taw min kebino wertude jama on wada en jogi don juma coodi no tappiji fo 470,000 berti jama fo ha pari hada men ƴettude programme peltalo de programme peltalo jetta go fo wadi hen jungo sugabe go fo wadi hen jungo mum a bis loi biso loi do wi'a go fo yo ar barkinoro hen ade 8,000 francs pour min bawa beyditoraade dépasse on teddi tengo leel ko hawrata do ko ni heya xacitin joomumen gottina kirtina wana hunde webde to fodde sappo e barme to defde ngaarin hirse nyalaw sa ko nay maro par jour dum ine teddi panda balde sappo ine teddi joomun so ngari moƴƴi ko so ngari taw won ho gaddori dépasse be hay mamuen ewa wonki mumen ga kadi gilay rafiji won non heba do kala dafa do kadi min ƴetta dum an charge naw dum hôpital Chafriya dum fof kadi ko ma gede mum dindine joƴƴine bangi hono den gede fon kepto ga en woni ko rendinago joƴƴina wodi ko tota Mansour Ba kanko Allah ardini hande wada e jungo makko dépasse hande jondo woni do sappo en tati barme alla sappo en ay barme ne defe ngaarin hirse subaka gongol hirse kikida ren dum ne teddi machallah dum ne teddi ina nyaaga balle kadi den nagal wonbe cagal leydi kala mo hebani arde yo be ballit pellital so pellital ina teddi weeɓani ne teddi no feewi mi nyaagi balle bang yo bang kala to wawi iwrude do ar parce que wana hunde weemde hunde teddun tigi hande Gambi ne addi bisuji jeetati machallah bisuji jeetati otoji jeetati gimmoriide Gambi Dakar ne addi goto Thiès ne addi goto Kaolack ne addi Kédougou ne addi Fouta ne addi dum do fo sa wiya joƴƴin dum ya jogo nyambot kacitaari mum subaka ya wottin ya hirtin ya safu ceerno ine teddi vraiment ine teddi ne nyaaga non kala mo jungo mum usti wawi wadde wallide pellital nyaaga e balle bang yo bang assalamu alaikum wa rahmatullah teddi non ene teddini dum non ko moƴƴere wonde hende ko wi pellital ko pellital ene teddi kadi ko gonga jiido dum fof en andi pellital ene teddi kono ko teddini dum ko moƴƴere nde Allah wadi hende kala do moƴƴere woni do moƴƴere heɓoto don weɓata gonga wallahi kala jiddo dañje ko ɓuri ha o dadoto ha tiiɗo ceerno radiyallahu ta'ala an Seydil Hadji Mouhamed ibn Saïd nden do moƴƴere o heɓirinde ko gonga ko ngedu Allah ene feccunomo dum ko ngedu keeringu sabu so tawi a halnama tan ceerno gila to lasli mudum a anda dum Allah koko heblannomo dum kono nde Allah heblanimo dum de ene felli rokkude do wonno ene teddi ene mawni ko moƴƴere bolde Allah rokkimo ko ceinture dadordo mudum ceinture o Allah tottimo o dadi ceinture o ha gasmi Allah rokkimo be o mo tampana o tampani ben ha o firti o momti e yeso mabbe o tampani be sabu rendinde serembe tato wurbe gor fu ada weltini dum ada bumni bernde mudum ada gollana dum ko suudi e ko feñi ko dañja fof ada itta ada totta dumen dum webani
ceerno hamme babatal ceerno ahmad baro seydil haji muhammad seydil haji ali be do tato fof e be nguuri e be gondi goto e mabbe fof omo woni almudo mun omo liggano dum omo tampana dum ko dañi fof mo itta mo totta Allahu akbar Allah yobi ko dañi fof omo itta omo tottabe ay ndin teddeni ne be jehi be pofto yine kadi kambe fof ne be jehi be pofto yi be beydani mo teddi gor fo jetti sarsa mudum o fawti e dow makko gor fo yo wat fere arana ada heba arde ngara a hebata arde jungo ma ara sabu Allah wi e qur'ana ko fastabiqul khairati ay hay yimbe woto mbaddu bura hay hunde yo taw so wona taw ko be baddata e mudum bura ko ko mojjere won wa amma non mojjere Allah wi tan ko gadondire Allah kala ko neddo wadar Allah yamiri dum ko yo wad ses woto heño ses woto wadde hen dando woto wadde kursi so wona non mojjere wa amma mojjere Allah wi ko badde kursi hay goto woto jabbadama hen fastabiqul khairati non o wi ko sari'u kala mbe o wi keñode njaccana de ko wonton ko mojjere non weebani ko haadi ko teddeni mawdi wondo kono ngande non teddinindi ko woni hen ko mojjere mawdi dum no wadde enen fof ennani nela sallallahu alaihi kadi ko gongol ko haali do ko enen nanni e haqqille ene jabbini haqqille biyowo ene daba ruttude dum tan ko mo anda Allah anda mojjere anda tarikh Allah ene heblanno nela sallallahu alaihi wasallam fof ha timmi e jihadi ha Allah wiimo mami tellin malaikaji njaada e ma golowole nde do walde mami addu ujunere malaika kono golowole garoje de ko ujunnaaje malaikaji gaddanam ma kono non ne sallallahu alaihi wasallam omo yalta walde wotere omo yaha o wi ko gadde onon yahobe be gadde onon joodi be kebata yaade be heddotobe be kebata yaade be hay rewbe be gadde hay ko gude modon de machallah goto ko jogi yo addu kadi ngande dum do ko kala burdo addude kadi ko kanko burata den don walde ay burdobe addude be banela do Allah haale mabbe ko ene mom sallallahu alaihi wasallam be gontuno milliardaire uji kadi ko ben Allah wi ko jiddon fu mbado yon mi yaafimo on mi yarlima on bawa wadde hankanti ko ene mettami e dum wadi ko haali do ko enen fof en nandi sabu dum do hande ko aduna o fof nani dum wadi tinno den noto den ardibe pellital kala do 16 pellital woni nyibirde pellital do woni e région ngaji e département ji e leedele he wonbe don be yobe noto ardibe be yobe noto be e arde so be kebara arde yobe noto posuji mabbe inshallah kadi woto cikkudo ko goddum kadi kala baddo hen kadi woto sikkumi wadi mbele habe daña ala ko ha daña ay sada wada sada miijo badanta ko kaari en bele be keba ko be nyaami bele be keba ko be njari sa renaaki tan hay sada heba kono a ustana do hoore ma ala ko midena wadana hooram ko badanam mi be ko dum ala ko nafoyta ko midena wadana hooram goto jogo on anni kadi ko anniyaaji to ko ton kadi burondirta yo Allah wallu en amin ya rabbal machallah salminde juurade tan machallah e nyaagaade duwaw kadi e nyaagaade yafuya e weltorade dedo jonde balni mi yende do darnde e tawtorede chairman Bocar Kane mo ganduda ko gi'i men kadi ko sehil men en gandodiri gile cikago har yarate hande do alhamdulillah rabbil alamin e beltirima dum ko de beltirima kadi chairnajo odo e ko haali ko eno haalire ni ma en gartu hen seeda ko non kadi Ceerno Hamdoul Mansour en ganduda hande o nden ko minen gonno kono hande ko kambe lumti ton machallah lumtungal kadi pewgal der ton kadi darde tinde ton do tawno mbi ko so dole donki yo dole kebbitu gile dole donkani ni gonga kamen ko non Allah wadi e o jarani kede garta mabbe kanko tan o mo yoni lumtungal heddibe fuf machallah indum men e o don kedi to bangi guro meden Fuuta anda ko dondu men anda e ben kede beltimen fe e beydude hen seeda tan e to bangi pellital e kawis gondo hen o do musiddo haali do nane wonde o anni no mo rawane wonde yo Allah rokkumo ko mo arda tan jarar gaynde mo nyaagaade foyira mata ko balde tati Allah hollimo dum machallah joni bodi yewtide o do musiddo bimi wonde dawol wadanodo musiddo goto kan hana baado no Ceerno Bocar Kane ni majjira velo mum velo o nyido a ebata hay yide perleje de sohlini mo no feewi o ronki yitude velo ndeke won musiddo ƴettuno en wadi dundu en anni nawde duwa wada biya mon fo anni haaju mum wi min kam ganni tan ko Allah hollitam o velo
tutta o yehi seto to wala jooɗi dun o haalani musidɓe makko ɓe mbimo kono ka woni kangaɗo an ala ko gandiɗa so nangal welal anni afi mo wiya ɗum woni haajam mi yiri haajam min jaati kaldo mon ɗo 2013 alhamdulillah rabbil alamin pellital 2013 min gimmiti Thiès Ceerno Mansour wonko andi hen 2003 pellital fuɗɗi nden Thiès en aranno yehi ha ɓoyi noon loyi Allah waɗi ceerno men khalifa men Ceerno Ahmad Tidiane Ba yehi Thiès nden o yehi Thiès holko woni sababu ha sukaɓe Thiès naaɓe darti ndeɗo darde ɓe dari fof ko kanko ceerno no namdoto eɗen gandi ko namdotoɗo o namdi sukaɓe Madina Gounass naaɓe wiyaɓe ɗo o namdi hol gonɗo mawɗo maɓɓe ɓe mbi i mawɗo maɓɓe de minen fof min deƴƴi wiya mawɗo amen ko Ceerno Nazir o wi ala ko Madina naaɓe mbi o amma sukaɓe dental Madina dental Gounass wonɓe ɗo ene anda ko Ceerno Nazir woni mawɗo maɓɓe ɗo kono mbimi ko sukaɓe Madina naaɓe hol gonɗo mawɗo maɓɓe min deƴƴi min donki jaabade Ceerno Hamme Keɓe i ha batu o saki o wi ngandon kam Ceerno wonko wiiri ni mbaɗe feere nden ɗon ƴeewon mawɗo Ceerno hooti min dari deka ko deɗo jofande wonno kaydi kanko Ceerno Hamdou Naziru taw jamma e ñoloma subaka e kikiɗe omo rewa e suka Madina Gounass naaɓe omo haalan ɗumen omo samma omo yenna pour nde haɓe darto darde wonnoɓe ɗon ɓe no mbano ni kono noon min jiyano ɗum ha Ceerno ari mataw gayni haala ka nde Ceerno yehi tan min noddodiri bawtu nde min noddodiri bawtu tan e on saaha min kaltiti koye ɗum noon mataw nde tawno wonde wiyede neɗɗo a waɗama mawɗo wona to banggue gandal makko wona to banggue ɓuuri yimɓe darade ala mataw ko yimɓe ko jeɗɗu tan mataw waɗata ɗum kisi ɓe mbi kam ɓe mbaɗi kam mawɗo wi bisimilla gondumi mabɓe on noon saaha ɗin duuɓi jimmi haalde adani kam haalirde ndani ko yidde artude e oɗo musidɗo ko haali ko min gimmi ɗon to Thiès komin 13 e on saaha min ngala oto min jeehi min tawoyi pellital Dakar ba masal yo Allah rumo yafomo min noddimo téléphone o wi min gar min gari komin 13 min jeehi e bis Dakar naaɓe nden min gari min jii ko woni ga ko hono no Ceerno Hamdoul Mansour no jangtori ɗo ni min jii fere gonɗo ga o min jii no yimɓe ndodori yimɓe pour yo nguuri yo gondi min tawi ɗum ɗo ndeke wona mere alay sago so duttiti min ƴewno min feere ni woni min kooti min noddi batu o haali ɗo joni kaye pellital on ɗon ko nden o uddita taw jiida e kaye galle Ceerno jiida e jirlogol galle Ceerno ngol nden woni noon hankantin noon min piɓi ɗum ɗo yimɓe mbaɗa feere min ƴetta oto min jaha nde hitande wonde arti min ƴetti golo min gari min jii gamminaɓe ɗi gaddi bisuji min jii Dakar naɓe ɗi gaddi bis min jii nokku ɗi gaddi bis min mbi mo wuuri kay ko bis gaddata inchallah ayi Allah waɗi min duttiri min jeehi min gaddi bis ɗum ha hande ko ɗum woni ko yaharɗo hen ko 2013 nde garmi ɗo hakkude ɗo e Madina no yarete ni no way sadde enen fof eɗen gandi ɗum sa ala ko jaaruɗa tan koyeɗe jarata te sa yimi Madina ne yettoɗa tawata ko hankantini a gayni yari ɗo koye eyi dawma timmi cakkumi duwaw do waɗa mbimi yo Allah rokkam kala nde garmi pellital yoto mboɗo arside mo wuuri arside pellital mboɗo arside mo gila nden ha hande oɗo musidɗo nane min kawri ɗo wi jaam an de rawane mi yima ɗo hen ala moto mbimi ala andani tan moto wonto wonno kala mo no mbimo min gila garmi ɗo duwimi yo Allah rokkam jakarta gila nden ha hande kala nde o hiiɗi keso